noonko salatu ala nabi kanko erjini sambaɗi ɗum laabi sappo kono salatul fati noon ɓuri moƴƴuti. Nena moom li mu jiital ci riwaya bi moy salatu ala nabi boko defee fukki yoon, waaye nga defee ko ci salatul fatihi moo gën. Salatul fatihi ɓuri salatuji ɗi fof baraji. Nena salatul fatihi moo ëpp tiyaaba ci mbooleem salawaatu yi. Mi juuli e nulaaɗo salah sallam aladal asjaari adadal ramli adadal canoi fof, kono noon oɗo noon ko haqqa gadiri hi hay goranda fodde nulaaɗo sona sallallahu alayhi wa sallam Allah tan goto. Neena am na ay salaatu yoo xamante ni ñu ngi ko tëggee ci adadal asjaari ci limu garab yi, am ay salaat yoo xamante ni ñu ngi ko tëggee ci adadul ramli di suuf si, waaye salatul fatihi mu ngi leen rawee ci xaqa gadirihi. Ay goto anda fodde nulaaɗo salaa sallam sona ala ngir dayoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ken xamu ko ludul yàlla subhanahu wa taala. Yebere wootere njangata heen windere nde ko rewi Allah, Allah jaɓ ujunnaaji temedde jeegom ndungu toon keɓoyta baraji bi jahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn per boo jàng ci salatul fatihi te yàlla nangu ko mu ngi toll ci tiyaaba juróom benn téeméeri junni at yu ñu jaamu yàlla te yàlla nangu ko. Noon njanga salatul fatihi goto in wayno a soodi galle maato aljanna. Kon nga jang salatul fatihi benn yoon dafa mel ne ni jënd nga sa kër ca aljana. Mu waɗi ngaari moon nde wiyata ko man lam yasrab min bahari tizani maata at sanna. Mu ne looloo waral ponkal mi dine képp koo xamante ni naanoo ci géeju Cheikh Sayidi Ahmed Tidiane da ngay dee ci mar. Di man lam yashrab min bahri tijani mata adasanan. Wiyetee ko mbo ànda. Dañuy wax ku xamul. Kono kañum fof koy ɓuraana yalti haa laaɓi cer, ko yaltee ɓuraana ko Allah wi noon ti laaɓi. Neena salatul fatihi lépp mu ngi génn ci biir alquranul karim il xakimi iqtibas. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam ceerno Mohamed mbaɗaaɗo silibas wonde alhamdulillah. Ɗeeɗo geɗe haqiqa tan hono mbirumami tan min ɗeeɗo geɗe komi kaɗaaɗo ruttude ɓe, kono noon oɗo o joo ɗeeɗo so neɗɗo diƴƴi hen way tan kono seyɗani ni, sabi deƴƴuɗo e ga goonga way tan kono seyɗani mumɗuɗo ni. Eyi ko adi fof tafa oɗo ceerno mi anndano wiyetee, kono haqiqa tan ɓeeɗo tijenenkooɓe eɓe kulɓini haa ɗon tan waawi haɗde. Neɗɗanke tan mo hersataa fennde, neɗɗo tan mo hersataa fennde. Nde wonno nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wii ene jeya e ko heɓtaa e konnguli annabaaɓe adiiɓe, so tawii neɗɗanke hersataa yo waɗ kala ko welaa. Hono noon so tawii neɗɗanke hersataa yo haal kala ko welaa. Eyi ɓeeɗo tijanankooɓe ɓe kersataa fennde. Eyi holko tagi mbimi ɓeeɗo tijanankooɓe ɓe kersataa fennde? Tagide ko adi fof tafo kamɓe tijanankooɓe oɗo salatul fatihi li maghlika eɓe luurdi hen konnguli jonɗi seeɗa. E konngol garaniwo ngol eɓe kawri won eɓe mbi hol yoga e seernaɓe wiiɓe salatul fatihi li maghlika wona e qur'ana ummi wona e qur'ana jeeya. Ɗum woni ceerno paaha dukke, yo Allah waɗe makko barke, yo Allah fewnumo peewal timmungal, yo Allah hiɓɓitamo ceerno paaha dukke. Ko ceerno nunɗuɗo kanko kam no wayi fof e konnguli makko. Ceerno paaha dukke wi salatul fatihi wona e qur'ana jeeya, salatul fatihi jeeyaka e qur'ana. Ɗum mbaɗen ɗum bange. Ko hono noon ceernajo gotone no wakko sotta on kam yejjiti a neldinɗo o kam o jo makko ko ɓooyi. Onin ceernajo kasi wi yarhamka llah, onin ceernajo kasi wi wonde salatul fatiha wona e qur'ana jeeya. Onin ceernajo kasi Allah waɗe makko barke o nunɗi e konngol makko. Onin ceernajo jaati holli wiide salatul fatiha ne heɓrani ma en garoy hen. Ko hono noon ceernaɓe tijanankoɓe hewɓe kulle wiide salatul fatiha wona e qur'ana jeeya. Kono noon en jii oɗo ceernajo tijananke hande majjinowo yimɓe majjinowo ɓiɓɓe fulɓe jiɗɗo homtude ɓulɓe fulɓe gam hollum gam yidde tan heɓde jawkal aduna. O anda noon oɗo aduna fof so rendinama eko woni hen so peesata yesso Allah fodde ɓowngu. Sabi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wino sinno fof aduna oɗo eko woni hen fof so rendinama so ene peesanno yesso Allah fodde wibde ɓowngu, keefeero heɓatano ɗo kaas ndiyam ko yari, walla keefeero heɓata ɗo yarande ndiyam ko yari. Kono oɗo gorko o anda ɗum telmanke o majji ɗum goo ɗiɗi o yiɗi aduna, tati o rerɗi aduna, nayyi o hersani fennde gam yidde majjinde ɓiɓɓe fulɓe wiide wonde salatul fatiha koye qur'ana iwi e hokkude salatul fatiha ɗeɗo ɓuri eko nandi hen eko nandi hen. Fof e wade noon so mbiye
jaton fuf halaka yama wayni seeda salatul fatiha na hebrani jati so tawi en duttima ya salatul fatiha na hebrani tijanan kobe fuf ha fi feggere tijanan kobe habi pi peggere ha tijanan kobe ha fi feggere gando mabbe kay be lurdani wonde salatul fatiha wana ahmadu tijani addidum go be lurdani wonde wana ahmadu tijani fetnitum didi kambe fuf e be kawri wonde salatul fatiha ko gando e gando be tan muhammadul bikri odo gando ko kanko fenti salatul fatiha joni non be tuusa wiide ko kanko fenti salatul fatiha de wonno so be bi ko kanko fenti salatul fatiha der be bawa tottude salatul fatiha pure de den be bawa fendi hen ko be penen ko den be bawa fefinda den ko be pefindi hen ko holno be badi dum ko mogonya be kippen ko wudere kono non wudere so hippama do fenande yawan ko de surti de wonno so tawi jogida ko galle ko daro be goni hen wata ado weddada wobbe kaaje de wonno so be medditimama tan a aibat salatul fatiha muhammadul bikri ne hebri dum ni anda muhammadul bikri kanko ko hol ko wadi wi o rewri alla ko khalwa go o didi khalwa ko dubi chafana wadi ton ko di fof tafo rewirde alla khalwa eski dum yamirama rewirde alla khalwa yamiraka izan kanko muhammadul bikri o rewri alla ko yamiraka do tafo go o nati e ngaska mawka o nati tiekol mangul o nati chadal mawde didi ko dubi chafana nay wadi khalwa he e dubi chafana nay o yata juma o yata jama ko der to woni eski o yamirama yo lundu juma e tema dubi chafana nay o yamiraka sabe den gandi sa nati khalwa yeltada ko dubi chafana nay batta ton khalwa ne wana jama nati ala sabi nati jama ko eete ka kanko khalwa ko ndirubermako dubi chafana yo yata juma o yata jama izan dubi chafana yo nati ciekol mangul e den gandi kam neddo so oppi nelada Allah wi juldo so oppi juma balle tati e takkete berne mun wonta yide goga wadde den gandi dum kam laabi cer e muhammadul bikri no be kaldini e dubi chafana yi o yata juma o yata jama ko khalwa woni holko wadir bido dubi chafana khalwa ha Allah tottamo ton ton salatu khassa mo rewira Allah nelado taw ko kanko tan hertiri goddo fof jeya hen ciagal dubi chafana yi timmi non o addana salatu الفاتح لما أغلق لو أدنا صلاة الفاتح لما أغلق ويندا ويندرا اللوانغال كوي اللوال نانوغال لونكم بيتا نور النور اللوانغال كو نانوغال بندي دي دون كانكو ويكو كنية والا كو كاليس دانيجو اي جون نون كانكو وي بندي دي كو دي كنية والا كو كاليس دانيجو بندي دي نون سو تاوي أهوشي تيني مادا أجنغت سو تاوي أروم تيني بندي دي أجنغت اي دنغن دي دو فناندي كون دي فناندي دي نغن دودا اي دي دي سي يربين دي أرشي اللكي اي دي سي يندين دي كموجي دي دو ميدن اي دي سي دو جيد دي ليدي اي دي سي منو dende ngal bibbe adaman kobe fof e bomare sabo wi allawal ngal ko ko gaddanaado bindi di goo didi o wi ko allawal ngal ko allawal nano ngal tati o wi sa huccine ma allawal ngal jangal sa rumtina jangal te eden gandi kala wahyu mu alla enen nelde e bibbe adaman kobe buri forde ko are allawal ete ala fof keddo dum e annababe so wona Musa goto Musa ndiyano to Allah hokka bindidi feke sede gandi ko Allahwal Musa fof e tikkude haabde ndo weddi Allahwal ngal hel dum ko go didi Allahwal ngal e ngal woda ha e yonta haande Allah wiino kissa mudum are Bakara hono be gandirni kambe kam serna be kaldam rewbe son wadi jofanga tambe gandat bindidi e gandi di keddi ko Allahwal go didi Allahwal ngal kas ko Musa adana dum tati e gandi Allah kam addanta bindi e allawal sona taw ko annabi izan ledo toppere badande bangi jonnon so muhammadul bikri wi kanko o addanama bindi ko allawal ngal ko nanogal bindi di ko kange walla ko kalis danejo sa huccine ma jangat sa rumtina jangat dum do firti muhammadul bikri halaka firti kanko wi ko annabi te eden gandi kala nodditido annabagal tagal nelado jomun ko kefero lural ala hen lural ala e dendengal julbe kubdal kala nodditido annabagal tagal nelado jomun ko kefero muhammadul bikri o nodditima nelal o nodditima wonde kanko ko annabe e damgal gonka makko muhammadul bikri o nodditaki wonde kanko ko nelado e damgal kalangal makko kono non o nodditima wonde kanko ko annabe e damgal gonka makko te eden gandi ko demgal gonka neddanke buri gongdude makko e damgal kalangal makko kono non be biini be wi lisanul hali asdaqu min lisanil maqal demgal gonka neddanke buri gongdude demgal kalangal makko sen jiido neddo ala hay mudo mo yirlo mo yidi nyamde mo ronki hay so wiare min ko keydude de gandi ko keydudo ete non heydude makko de buri gongdude makko yani andude menen gonka makko ko keydudo buri gongdude e andude menen gonka makko wonde ko kardo kono non muhammadul bukri nodditima e demgal gonka makko wonde kanko ko annabi sebo wi o addanama allawal allongal kongal nanugal bindidi ko kange sa hucinama jangat sa rumtina jangat dum do firtu wi kanko ko annabi donc go idi ngallo allawal so tawi ko gonga o addannoma ngal so tawi ni ko gonga o go ko adi fof tafa mbiden no o wadi dubi chafana khalbadi o yemira ka do no nati ciekul idi bengal dubi chafana wi
wiyata juma o wiyata jama don o beydima yo alaade bomare tata bengel wi o addana ma alwal don o beydima nadde e lepte Allah sabi o fenani Allah wonde ko wi o addana ma Allah wangal e o joybengel wi bindi ko kange wala kalis danejo sawtina ma jangar sa rumtina jangat don kasi ko fenande mawde de sore yirbinde an en danki Allah ki o gayno wi ko hollum ngallo Allahwal ga ko jidden wiide ngallo Allah so tawi tan ko gonga Muhammadul Bikri addana mo wodo salatu so tawi ni dum ko gonga Muhammadul Bikri addana mo wodo salatu so tawi ko gonga wonno ngallo Allahwal e ngal haano heddade ha yonta men hande o ngal wonana yimbe kawis mawdo go'o idi ngal wonana tijjenen ko be juttorgal mangal tati ngal wonana be tignorgal peengal kala biido o do salatu ko be kalen ko wona gonga be ngadda Allahwal be kollabe be enani Allahwal ngal tabe tirta ko kalno ko enani ko Allah wangal tabe tinta ko gonga nini Allah wangal nini hay gor susay dud den so tawi ni en jino Allah wangal hay so tawi en jidi ni yeddude en bawa sabi en jenno Allah wangal ganden Allah wangal wonana be kawis hono no alluje Musa de gonarno taggal Musa kawis ni hono no felo Ibrahim wodi ne suudum kaaba kawis ni hono no silam Muhammad e konande wonan men kawis ni kono de gandi dum donde wonno ko fenande e boggol fenande ne rabbili so bippama tan tajat ete boggol fenande ne loyi so sodjama tan e pappetto e ko dum fofe wada non kanko Muhammadul Bikri holko be o wi be bi wonde Muhammadul Bikri wi o do salatu min ko min addanamo kono non mi jeyamo walla ko an Muhammadul Bikri ko an addana o do salatu ko na jeyamo jeydo mo en aroy taggal jori non taggal dum don fobbinni ha nelado dum don fobbinni nelado mayi kum ha dum don fobbinni taggal nelado mayi wirnama gasi duubi ujunere e duubi temedere e duubi chapande joy ko fay Ahmad Tidiane ari jibina andla ka ko moroko jibina anda ko fas jibina to Ahmad Tidiane jibina e zati yimbe hewbe ne kala tan ko non hawni seeda tan tarikho nen don ne hawni seeda tan Ahmad Tidiane jibina jangi ha mawni Ahmad Tidiane anda kay to bangi muhaddisinen Ahmad Tidiane andiraga deftere wotere firore hadithaje ne laada Allah Ahmad Tidiane andiraga deftere wotere yowitinde ulumul qur'ana Ahmad Tidiane andiraga deftere wotere yowirinde tafsir qur'ana heyi kala deftere de ene omte dina Allah masalan mbiyen fiqh mbiyen lugha mbiyen balagh mbiyen usul mbiyen mantiq mbiyen sira mbien arud mbien bayan mbien usulut tafsir mbien usulul fiqh mbien hadith mbien musa talawul hadith mbien mirath asamide mbien qawaidul fiqh mbien usulul fiqh hey kala fannuji jowitiri ko ene bamta dina Allah ka fof so tawi en duttini kala wi'e odo ko fannu e fannuji gandal mo ene bamta dina Allah ka fof Ahmadu Tidiane ya ala hen hay deftere wotere hollore o wallifima ko ene bamta dina Allah ka dum Ahmadu Tidiane ala dum tiagal mudum Ahmadu Tidiane ara taggalo jibina ma fergo nelado benni o andiraka gandal ga so tawi en dutti andube deftere sunna nelado be Ahmad Tidiane andaka ton o andaka ton to bangi ton ko hunde majjude nde andaka ton taggal muno jibina ma ha hebi hollum ha taggal nelado ma e duubi ujunere temedere ko fay Ahmad Tidiane ara noddito adda salatul fatih lima ughlika wi kanyum ko nelado hokkidum o do salatul fatih lima ughlika te ko e pinal wana e doyngol go'o ere gandi dum do kam hakkille jabaani dum go'o idi muldi ndina danke mula jabaani dum tati qur'aana finni dum nayi hadiseje bi wona gonga e nayi hadiseje bi wona gonga sabi sen yimi tiagal de nelaado may ha Ahmad Tidiane jibna ko duubi ujunere duubi temdere duubi chapanje won don e ko fawi joni non ere gandi kanko nelaado sallallahu alayhi wa sallam de o mayino de madina fuf haafi feggere kala gonnodo e der madina rentido galle nelaado do hay goto heddaaki taggal be fof be denti non so wana wonnobe ladde Abubakar ko en diay wonnobe tombe Abubakar nodda ari nda Abubakar nodda ari Umar wi kala biido nelaado mayi mi taccan daande mudum nelaado mayani nelaado mayeta nelaado yeji ko to Musa ko to Allah nono Musa yarno to Allah ni Abubakar de ari bucci yeso nelaado andi nelaado mayi ronkani hore mum bojji o wi nelaado ande am alabi nde ngurnoda alabi nde maynoda o yalti bowol nde yalti bowol holko wi o wi yimbe be kala e modon de wannodo nelaado nelaado mayi gasi nelado monta wurtude kala ko nelado gollano taji gasi so wana gandal ngal accingal dum woni deftere Allah sunna nelado eden gandi nelado wino ni taraktu fiikum amrayni lan tadillu ma in tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnati nelado min dem yehi so yehi mi wonta artude ha daranga daro joni non min acci e modon gere didi on majjata e diina modon mukkon do odon jaggiti e gere didi gedal garne wala woni deftere Allah gere didi wala woni sunna nelado Allah tagal nelado yehi gasi Abubakar wi ni den non Umar kay woy yimbe be fongoy tagal dum do fobbinni benni ayatu qur'an Allah wina lado innaka mayitun wa innahum mayitun Allah wina lado anka mayobe do ko mayobe tagal onon fo on mayi on gasi ana mayi be do makana mayi ha tagal dum do benni Allah wi onon fukko tagal mudum kon ummiti tebe nyaawma daranga Allah nyaawa hakkunde modon do hollini lado wurtata gasi
tagal murum allahi kullu nafsin dha'iqatul maut qala fitanu ko meedata maayde indo fo be mi gasi gasi allahi wa ma muhammadun illa rasul afa immat mahdu wonani so wona ko ne lado bele so maayi tan on luttote diina modon tagal dum do fo benni ahmad tidiane jibina dubi ujunere e dubi temedere e dubi chapanjoy e ko fawi tagal dum do benni ahmad tidiane wi holko wi o wi kanko yi ne lado e gite ngas ngas ni e pinal wana e doyngol e de gandi do kam qur'ana jabaani go didi hadith jabaani tati kala jom hakkilimo hakkilimun hisi jabaani dum sabe kambe tijjan ko be wurbe hande be habib bi feggere so tawi min me are mabbe hande mi wi tijjan ko be min de hankim yi ahmad tijjan e gite ngas ngas ahmadu tijjan wi kam salatul fatima mirdotono yo mbatto wirdude mo yaber wotere e jawharatul kamal mo birdirono yo mbartu birdirono jabe taki astaghfirullah mo birdirono yo mbartu birdirono jabe joy la ilaha illallah yo mbartu birdirono jabe didi so be wiide ni tan min wi sardeji fofu wi sardeji wona gonga so wiibe ni be biata kam wallahi an ka kangado dum do waawonde hakkile jabata dum ayno be mirata kam ko kangado ni ko non enen be mirata ko be haangaabe sabi hakkile jabata neddo niya nelaado sallallahu alaihi wasallam e ko wana deero gede jonnon kambe dum do fofu be nodditi wonde ahmad tidiane holko wi o wi o yi nelaado gite ngas ngas ete ko e gite ngas ngas e pinal wana e doyngol te e de gandi de wi o yi nelaado de o ala cedeji mo ene tabitina namo wonde o yi nelaado don ko goo didi o ala aya qur'an hay goto mo ene gongdina mo wonde o yi nelaado gite ngas ngas tati o ala hadith hay goto mo ene gongdina mo wonde o yi nelaado gite ngas ngas be e de gandi dum do ko fenande lambe cer be biya wata haale yimbe ngara sa haali yimbe en pelma bangi kono dum do so neddo deggien wayno ko joomu ko seydani ni sabi deggide do gonga wayno ko seydani momuni tagal mudum holka ahmad tidiane wi ahmad tidiane etti o ya salatul fatih muhammadul bikri fentuno to o mo kanden fenande muhammadul bikri fenno hende hal plareje bi lella diwata bi yum sora lella kam so diwi tan bi yum diwat e dum don ko firti firti ko o ya muhammadul bikri wa arde fenande do fenande de fini salatul fatiha goddo ara wiene dakko e salatul fatiha ene dakko hen ene laltoro dum balal mudum kanyum ne wasa fende dum don hakkille jabani dum ahmad tidiane holko wi ahmad tidiane etti salatul fatiha enani ko do cerno wi o wi dendengal bindide nani ko wi ko kam dum kom jarane reftere ahmad tidiane etti o do salatul fatiha holko wi o wi so tawi an a jangi odo salatul fatiha lima golega yaber wotere odo gorko o silki qur'ana laabi o junnaaji jeegum ko odo nido poti baraaji jimo goto wi alam tara anna sayfa yanqusu qadara idha qila anna sayfa amba min al asa o yi an ne danke mbele a anda silama so tawi a joddinido silama a joddinido sawru a wi ndudo sawru ko kawru buri silama ka welde an a usti mbeleendi silama ka sabe nanda sawru welani aslan wana halaga yani a joddinido sawru neni a wi ndudo sawru ndune kaado silama kani a wi kaado silama de kaado silama ko kanka buri sawru ndu welde a wi silama ka buri sawru ndu welde an a usti fodde saw o silama ka silamaka a usti fodde makka usti qima makka usti martaba makka wana halakam sawi ko sawru ndu uri silamaka welte don kamere ngandi ko fenande laptundi ko non ahmad tidiane so wi wonde ko qur'ana uri salatul fatiha wi ko qur'ana uri salatul fatiha don o usti fodde qur'ana sabi enen kamerani julde nelal sona qur'ana sabi ko allah wi inna allaha malaikatu jonnon so wi ko qur'ana uri salatul fatiha moddude don o usti martaba qur'ana o usti fodde qur'ana usti qima qur'ana kono non holko wi o wi ala ko salatul fatiha uri qur'ana lawol gotul uri qur'ana labi ujunere bur qur'ana labu juna ji tacchoko ko gonga fondete ko e silku to qur'an labu juna jiegom dum do kala jom hakkilde kisto en andi ko fenande laptunde cer ndero fenande laptunde cer be ahmad tidiane addi ko ndedo jeten bibbe fulbe ene jagga ene majjinira dum bibbe fulbe ene jodo e dedo dente wobbe ngara ettuma biima wata hal dum do so neddo haalani wayno deje fenande bandamen dum do so neddo haali ko fenande so haalani ko fenande ndedo fenande kala jaggudo mayre yo joomun andude ko malkisado kala jaggudo ndedo fenande ene andi ko fenande gayni jeggen yo andu joomul ko malkisabe namsi inshallah kala jeggude ndedo fenande ene andi joomul ko malkisado bandamen ndedo fenande holko neddo watta dum hol fuf ko neddo watta ndedo fenande ahmad tidiane holde jibinte ahmad tidiane de jibinte de taw ko diina timmi hibbi ko allah wi timmi hatu dinane beydede ko allah wi hibbi hatu dinane beydede belado jagga ko allah wi ko mettado so salima jaggudene yo andu joomul ko malkisado sabe allah wi ko qulil haqqo min rabbikum faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur kale gonga gimmito dum joomi modon so kali gonga kala belabe hebibe gonga be kala belado yo jaggu gonga gollira ko kanyum naftorto kala mettado yo yettu gonga weddo caggal keeti murum ko kanyum woni mo naftorta ko nyalama daranga kanyum weddete jeegol iro halulaji bi ngana gonga bandamen wata majjina yimbe yem odo ko sanyi do salatul fatiha qur'an ko hay ka ngado nandi wana gonga yem jormi ngol ko mi de hen yi ser o yoma qadru la haqq qadri umun haqq qadri to haqq qadrihi tindi ko muhammadu bamiro rutti ko muhammadu amma qur'an haqq qadri bamiro rutti ko allah dum do ko gotum
odo salatul fatiha ko pentado ko mahamadul bikri fentimo odo salatul fatiha su yamani buri qur'ana su yamani buri salatul ibrahimiyya ha salatul ibrahimiyya ko alla mantinelado alla mantiri nelado demgal mako alla yoma yantiko anil hawa alla mantinelado alla mantiri nelado e berde mako alla wi law kunta fazzan ghaliz alqalbi lam faddu min hawlik alla mantinelado alla mantiri nelado sallallahu alayhi wa sallam e dendegal jikkuji mako moddi fof alla wi nelado wa innaka la khuluqin azim alla mantinelado e de gandi demgal nelado gal ko gal denangal gal halata finande gal do demgal denangal gal halata finande so tawi gal wi allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallaita ala ibrahim wa ala ibrahim innaka hamidun majidun allahumma barik ala muhammadin wa ala muhammadin kama barakta ala ibrahim wa ala ibrahim innaka hamidun majidun gal do demgal halidum alla sedeni mangal alla mantingal demgal gongal fenowal gal andira tan ko finande gal andira ka gonga dum woni demgal muhammadul bikri gal andira ka gonga demgal muhammadul bikri andira ka deftere wotere ko yowite din allah ka gal andira ka dum demgal sectijane andira ka deftere wotere ko yowite din allah ka andira ka dum gal lo demgal muhammadul bikri penowal gandirangal fenande kala jum hakkinde jango defte muhammadul bikri ne ande o andira tan ko fenande gal lo demgal gandirangal fenande so ari wi allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wal ali haqq qadri maqdari al-azim yama ko o do buri ko nelado jangini ko wona firti ko muhammadul bikri buri sayyid nelado so yama ko muhammadul bikri jangini buri ko nelado jangini wona firti ko muhammadul bikri buri nelado ha eden gandi wona alla jangini wodo do so ko alla jangini alla ni allahumma salla ala sayyidina alla wi ko nelado woni ko hojo mudum sayyidina wona firti ko hojo alla ni wi nelado ko woni ko hojam nelado ya allah ya allah baddamed